الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وحبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. إن جئت الله جمراد سبحانه وتعالى كامل انجفار إن ياجي مجمع كتل إيلنا لأبركيج يومنا النبي جو أن محمد صلى الله عليه وسلم كان كوي تريج ما كوي ونجيب ما كوي يقول يكلم ما كوي فف جو الله جمراد سبحانه وتعالى وط من أمد إن بلني ما الله جمراد سبحانه وتعالى إن جمتني وبكتوج من فف emmoji ma Allah e bonande kitali men e kala dendangal golle bonde de mabbe en jafi ma jomirawo subhanahu wa ta'ala en yagi ma yo Allah tabitin min alislam jutna balde men mujina bakare men yo Allah suura ibadi men ya rabbal alamin o yafo bakatuji men fof Allah fawtale men to nelaado sallallahu alayhi wa sallam sahaba mun tawna telmu en hokka men jeggitaade deftere Allah sunna nelaado sallallahu alayhi wa sallam o wada golle men de fof ko sabo Allah ya rabbal alamin. Musibe sedduɓe, inchallah en garti e windande men caggal ne jiwɗen e deftere men wiyetede nawaqidu al islam al ashre, gueɗe sappo bonnoje l'islam ɗe kalden e deftere men yewtinde ende no wayno ɗen timmi. Hande so Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala jaaɓi, eɗen jiiɗi ɓamde windande wonde e deftere kadi nde ganduɗa ndeɗo deftere ko deftere lesɗi e lesɗiyeji l'islam tinninore yimɓe e hunde nde ganduɗa koko Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala adi yamirde, ko nulaɓe fof gardi saabu mum, ko Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala neldi nulaɓe, ko nulaɗo waɗi fodde duuɓi sappo fawdi ina nodda e ɗum ɗo, woni fodde ɓe mbi ko duuɓi sappo e tati ewo nodda e ɗum ɗo, woni ko wiyete ko tawhid. Deftere garaten nde nde wiyete ko sullamul usul ila ilmil usul, woɓɓe ne mbiya sullamul usul ila marifati ilmil usul. إن شاء الله من في توحيد الله تعالى واتباع الرسول إلى روهن تتمة الفصول لسلم الوصول إن شاء الله. إن يجمع الله جوم رب سبحانه وتعالى يعلم ثبت من الإسلام بطء دفتر أو فالشيخ حافظ الحكمي رحمه الله تعالى إن شاء الله تتمة الفصول لسلم الوصول وجدنك صالح بن علي العمري يا جماعة الله سبحانه وتعالى أن ثبت من الإسلام جاءوا دفتر هذا الهمان كفن أو قوت من ظن أن إمن وقل أن ودي تركيز سورة هايم من أفهم من لأن وكل من الضوء إهم لنرد قل منك نرد ثبت من الوكين فأرضى الله سبحانه وتعالى سر لقل فئن قل أدي لأن فئن لك وهين وني شفات ما فهين وني فقل قوته قل قوته وقل قوته وقل فيما يفئن قل من أفهم so supasement moƴƴa heɓanaka golle ɗe gonne jahata bandiraɓe tedduɓ. Ko ɗum addanti men wadde tarkise e bindanɗe defte tawhid mbelma yimɓe ina paama, mbelma Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala ina hawridina yimɓe e sawab. Musibɓam tedduɓe, hunde nantoon nde ganduɗa suuɗaki kala dendangal julɗo, ala hay julɗo goto ɗum wirnaki, ɗum woni gandal mbiyaten ngal gandal tawhid. Gandal tawhid woni tabitinde gootin faago Allah subhana, fiɓde ndeɗo oɗo fiɓde tawhid ndeɗo fiɓde tawhid huwa afdalul ulum wa asrafiha, ko ɗum ɗo ɓuri teddude e kala dendangal gande. Afdalul ulumi wa asrafiha, ɓuri teddude e kala dendangal gande. Kala ko neɗɗo ina anda ɓuri teddude e gandal ngal, ɓuri teddude hen ko gandal Allahu jomiraɗo subhana, nde wonno ko ɗum woni ko ganduɗa awwalu wajibina ala al'abid, ko kay woni ko adi ko waɗɗi e maccuɓe Allah subhana. Sa wiyama eko adi ko waɗɗi e maccuɓe Allahu jomiraɗo subhana wa taala, wi ko marifatullah, ko andude Allahu jomiraɗo subhana. Allahu jomiraɗo subhana wa taala o wi arifuni qabla an ta'buduni,
غنديكم كادين اللي وتونكم فإن لم تعرفوني سون غنداكم فكيف تعبدوني هون ديوتونكم هون ديوتون هون دي اون غندا مو اون غندا هون ديوتون وما عند ما غندا الله بابا ريودم تا عند الله ايواوا ريودم ده ونو اي عندك كو يدي عندك كو ان عندو ده الله جومرا سبحان وني اودا توحيد اني ادو فيند من اجله خلق الله الخلق وسبدو دو ونكو الله تغي تغودا دي فو kalamu jira inibe yimbe tagira ko sabu muhammad sabu ma yimbe tagira sabu ma kam mu tagira sabu ma li tagira ko fenale bole alatu jumul jangidum wana gonga tellani yimbe tagira ko hudu tabitin de gotin fa go allah jumira subhana sabu ko dum do allah subhanahu wa ta'ala gandude men o hali tabbe men o wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun min tagani jinneji e yimbe fo so wala yo be gotinam yo be dewam yo be badan ko be goto yo be gandan be dewam وما خلقت الجن والإنس إلا لأبدو ودك سبو أودو توحيد خلق الله الخلق وسبو أودو توحيد ألا تجد يدو تقوارف من أماء قطن كلا دين دانغل نقل ألا تجد أفامي ديك سبابون أودو توحيد وسبابون أودو توحيد ألا نولي نولاد كلا نولاد نولاد نولاك توحيد وما أرسلنا من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون هاي نولاد قوت من نولاني نولاد سونا من بهنا ومن كالا نولاد ko nodda taymun yo yo andin yibe mun jewte defo ala sawana allah jomirado subhanahu wa ta'ala on goto woni kandudo e dewas kala dem dangal nulado mo jida fiyama mo jida riwama mo jida warama mo jida ganyama mo jida hutama mo jida wadama kala dem dangal huni nulado jida dum do fof andu koy finde tawjid wala ta jule to kore e jatte e kadje ala on hewani woni progress woni fodo dem tan ko ko hefa de be bino nulado ko a ja'ala al alihata ilahan wahida bal allah ja'amidi tewdi fo fodde temata faw min gaddo dido fo ladde min gacce min batta rewde allah goto inna hadha la shay'un ujab dum do ina hawni dum do kay e hima muhammad min batta dum wadde duko go ko tawhid do woni sawi neddo acci cedon sawi neddo acci talkon sawi neddo acci pibon sawi neddo reno katumon reno dalfeneji reno wiler reno timode reno jodo tobe ina biye ina kum tan yibe haaji ma taw haaji men ko ko kumi haatiide yobe ngade mi wattana mon gaddon beewo bode awon walla mon kebon jawdi beewo dane mi walla mon kebon dum nagge nagjarane be ngari balle hono diya do gede haalo be dum do be so tawi addi tan yit ko beedo gadon da habdi kadi ko beedo buri heewde wonde e mawbe gure eyi ko ɓeeɗo ɓuri heewde wonde ɓeeɗo ki wonde a kaabira mujrimiha mawɓe guure ɓe sisantu rahadin yufsiduna fil ardi telle mawɗe wuure ɓe ɓurɓe heewde doole wuure ɓe heewi wonde ko ɓeeɗo heewi wonde ko gomɓunɓe penale ɓe ko ɓen ɓuri heewde doole nde wonno garɗo o adde mabɓe koko hesɗi koko ɓe gandano ko sabu ɗum ɗo addani ɓeeɗo nulaɓe nulede bandiraɓe tedduɓe sa yi allahu jomiraɗo subhana tellini ɗeɗo deftere qur'an e tawrete e linjil e zabur e defte ɗe foof tawi allah tellinino ko batte hoɗum ko batte oɗo tawhid oɗo tawhid ko ɗum woni ko allahu jomiraɗo subhanahu wa taala tellini ɗeɗo defte wadde ko ɗum ɗo woni ko laaɓi خلاصه دعوه الانبياء وكاي وني كو نادي نودانغو انبابه كلا انبابه نودي هدون نودي كو اي توحيد ود كو وني كو غاندا هينيره نلال كلا دندانغال نلادو كاي وني كدي نيبام كلا دندانغال نولادو فتاوي تا يوي كوتام يالتيني نيبام دام دي نيبام دو وايني to wade ko tam dam ni ko non tan jidi wadi e ko heddi e dewa Allah keddi ne wadde ko wiyete ngurnam juldo yirlato koy oodo tawhid tawhid mo ganda ko tawhid gonga hima oodo neddo daraja oodo neddo sikse oodo neddo fuvar oodo neddo fof wonata ko fane saade wa andi jo makko saade o wadi jo makko kay jogi kala dendangal gede ngurnam makko o gongini hoddiro o gongini nyaawore o waɗi allahu jomiraɗo subhanahu wa taala kañum woni ɗo o womi gurdam makko ko nden oɗo neɗɗo heɓata gurdam moƴƴam ko nden oɗo neɗɗo heɓata kisal e daɗam musibɓam tedduɓe hayde ko ni tawhid sifori en gandi tawhid ko kay woni nuqtatul bad'i wal muntaha ko kay woni ko wiyete fuɗɗorde e hasirde gurdam oɗo ɓi adam oɗo julɗo kay woni fuɗɗorde gurdam mum e hasirde gurdam mum fof so yiɗi wurde gurdam moƴƴam e aduna laakara kadi o heɓa gurdam moƴƴam
ɗum ɗo ko oɗo tawhid woni ko foti fuɗɗorade woni ko foti wortorade. Nde wonno e oɗo tawhid saabu makko gonɗindemo hutoromo, ɗum woni ko addanta neɗɗo manede aduna mum e lahara mum foof. Golle mum gona golle jettade, bakkatu mum wona bakkatu jafaɗu, julagu makko abada sontata bandiraɓe tidduɓe. Wadde ɓayde ko ni tawhid o woori ganden wadde daɗal alana oɗo maccuɗo Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e lefte Allah, daɗal alana e oɗo maccuɗo Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e caɗele aduna e ɓittalle ɓerde e musibaji e balawuji foof. So wona caggal nde o himmani oɗo tawhid, so wona caggal nde o himmani a famide andude oɗo tawhid. Sa himmani andude oɗo tawhid a malama e dadi, sa andi oɗo tawhid hutorima ɗum e malama e dadi an baccuɗo Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Mbat feere wadde ganda tawhid, ganda kala dendagal ko ina firta tawhid. Wadde ɗum waɗi seernaɓe min teddude, ɓe mbaɗani min defte ko faate tawhid, ɓe mbindani min defte ko faade tawhid, ɓe mbaɗani hen dam e yidde famdude men tawhid. Ɗe ko defte bertaɗe, ɗe ko defte cañaɗe, ɗum ɗo foof ko hollude men tawhid. Ene jeeya e ɓeeɗo anduɓe ɓe ganduɗa windam e men e ngal ɗo gandal woni ceernajo mo mbimɗen e deftere mum o, woni al allama hafidu ibnu ahmadul hakamiyi rahimahullah. Oɗo woni mo mbimɗen e manzuma makko sunnamul wusul, a famide sunnamul wusul ila ilmil wusul ala ila ilmil usul. Deftere wiyetede sunnamul wusul ila ilmil usul nasbiyeji tawhid o finñinanta men hen. Kanko e hoore makko o rutti o sharihine deftere nde ma arijal qabul, ɗum ko deftere makko de o sarhiniri ɗum ɗo kadi belma ɗum ɗo ha yimɓe ɓeyɗo famde ko haali ko. Wadde ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ko hunde nde poɗɗen famde, nde poɗɗen andude no fewi. En ñaguima Allahu jomiraɗo subhana fa jazahu llahu anil islami wal muslimina khayra aljaza. Yo Allah subhanahu wa taala yombo a famide e kala dendagal e moƴƴere, kala dendagal ɗum moƴƴude e moƴƴere. Yo Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala yoɓmo ɗum kanko e kala dendagal darniɓe saftude deftere Allah e sunnaniraɗo sallallahu alayhi wa sallam e famnude ɓiɓɓe julɓe. ɗum woni o fuɗɗori deftere makko o wi qala almu'allifu rahimahullah abda'u bismillahi musta'ina radin bihi mudabbiran mu'ina walhamdulillahi kama hadana ila sabilil haqqi wajtabana احمده سبحانه واشكره ومن مثاني عملي استغفره واستعينه على نيل رداه واستمد لطفه فيما قضى. oyi abda'u mbeɗo fuɗɗoro kanko yo fuɗɗoro deftere makko ne jimɓen nde sunnamul wusul o ko yiɗe haalan yimɓe ko eko fuɗɗorto o fuɗɗori ko bismillah neraɗo sallallahu alayhi wa sallam. ko ɗum woni ko haali, kala hunde ne fuɗɗoraki bismillah ɗum koko taƴi. wadde o fuɗɗori ko bismillah abda'u bismillahi musta'ina, o wi mbeɗa wallinoro oɗo Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala, mbeɗa wallinoro inde Allah e fuɗɗadema ko jiɗmi haalande mon ko ndeɗo de tan jiɗmi haalande mon nde mbeɗa fuɗɗoro ɗum a famide radin bihi, mbeɗa wela Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala, mbeɗa jaɓi hoɗum mudabbiral mu'ina kanko woni jirnowo kala dendagal fewkuji koye junngo makko woni, kanko woni mo ganduɗa kadi kanko woni ballowo. kanko Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala no mantiranmi no jettiranmi woni ko noon kadi jettiranmo mo gongol ɗum woni hoɗum walhamdulillahi kama hadana, mi yetti jomam honono o fewniri men e hoɗum ila sabilil haqqi wajtabana, e lawol gonga o fewni men e lawol ngol ganduɗa huccinma e lawol gonga o hokki men jeggitade hen. hongol woni lawol gonga bandiraɓe tedduɓe woni deftere Allah e sunna annabijo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kala cello ɗum ɗo juumi cello ɗum ɗo fo majji yo andude ko firidol ma e mayi heege ma e mayi ɗon ka maji e mbarima bandiraɓe tedduɓe. walhamdulillahi kama hadana, jettode ngoɗe ni Allah holno o fewniri men ila sabilil haqqi wajtabana, o suɗi men kadi faade e lawol gonga, o suɓani men gonɗo lawol o fewni men hen. o heɓɓiti o wi ahmaduhu subhanahu wa ashkuru, mbeɗa yetta Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala ombo senade wodani kadi mbeɗa mantamo wa mimma sawi amali astaghfiru, bonandeji gollam golle bonɗeɗe gollanmi ɗe mbeɗa ñaagui Allahu jomiraɗo subhana yo yaafomi. wadde yo Allah subhanahu wa taala yaafomen kala dendagal golle bonɗe ɗe gollaten. wastainuhu ala neyli rida wa astamiddu lufahu fima qada wa astainuhu, o wi mbeɗa wallino Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala e hoɗum
ala neyine ihebde arida velaya de hudgülü de Allahu cümrâbı subhanahu ve teala velaya de ku Allahu cümrâbı subhanahu ve teala nyâvunin ve atta middu bede beydin ona vunin bede nyâgo vunin bede beydin ona bede vallin ona hudum lütfahu bu vunin kudiyete nevâre Allahu cümrâbı subhanahu ve teala hudum fîmâ qada ikhala dengâgal ku Allahu cümrâbı subhanahu ve teala hudgülü afamide wa astamiddu lutfahu fi ma qada bal baydin wala wudi bal nyaago cagal ne yottu Allah nyaagi dum edum edum haajoni bal tayda nyaago ne bal baydin wala bal nyaago Allah jow gas yo tayda nam ne waare makko kala gendaagal ko hudira min musibatu be ido baytuji dem fama hen hudum baddo defter wo fuddori makko wiete njubbudi defter makko yettude Allah jow mi rabbu subhanahu wa fuddori taw ko inda Allah jow mi rabbu subhanahu wa ta'ala afamide hudum sabu ñeemtinde deftere Allahu joomiraalo subhan sabu ñeemtinde sunna annabiijo Allahu joomiraalo subhan sabu Allahu joomiraalo subhanahu wa ta'ala kanko neli nulaado makko o tirdini defte makko nelaado sallallahu alayhi wa sallam deftere Allah subhanahu wa ta'ala fuddori ko bismillah nelaado sallallahu alayhi wa sallam kala leesuuji o windanno bismillahir rahmanir rahim deftere Allah fuddori kala leetere woni laado windanno faade lambe faade hooreedo o fuddortono o do leete ko bismillahir rahmanir rahim kulum do ko nyana do fuddo to ritti hen o haari o wi hodum o wi kanko o wallino no Allahu joomiraalo subhana o wala Allahu joomiraalo subhana wa ta'ala kanko woni goto dirno kala tem dangal fiya kuje tagonde ala mo rindi ko shi an ko dum biata Ali e Hasan e Hussein e hejjibe ha Hasan Muhammad ibn Hasan e biado fi de jogi wete ngire su taklim ko tanane wana goga be hay hunde ko jide Allah hay batte ko be baawi hudduno Allahu joomiraalo subhana ko Allah goto woni ballo e kala dem dangal modde nifti o manti Allahu joomiraalo subhanahu o yetti Allahu joomiraalo subhanahu wa ta'ala e hudum afamide e kala dendangal ko buri moddude e jettoje e mantoje sabu Allahu joomiraalo subhanahu wa ta'ala wo ko ma day tagore de ha hiibi ha bi takko gatata ko nimtota ko ina jeyi hay dum do huwallazi hada khalqahu wa arshadahu kanko woni pewdu do tagore makko kanko woni kuccinde beedo e pewal o huccinde beedo e lawol gwal o subi beedo yobe njah e gondo lawol ngol Allah buri yidde kala dendangal laad woni lawol dine l'islam e lawol tabatinde ngotin fago Allahu joomiraalo subhanahu lifti hen kadi o yetti Allahu subhanahu o manti Allahu joomiraalo subhanahu o yafni Allahu joomiraalo subhanahu e kala dendangal golle makko bonde de wonno kulli bi adam haqqa kala bi adam ko jogido bakatuji ko juumawo fuu mudi de juumorde ko ko tuubono de Allahu joomiraalo subhanahu waddo o fibani do kanko woni dum kanko woni dum kanko woni ala o fibi kanko ko mattido bakuji do o nyaaji Allah subhanahu wa ta'ala yo yafo bakkat makko lifti hen o yotti juude makko o nyaaji kebde yuri ya Allahu joomiraalo subhanahu wa ta'ala wa nyaagi kan yurmeende Allah subhanahu e newaade Allahu joomiraalo subhanahu ya Allah wa tan yurmeende e newaade e hudum kala ko Allah subhanahu wa ta'ala nyaawi e makko e kala ko Allahu joomiraalo subhanahu wa ta'ala huddire e makko ko dum do woni muqaddima ya do dextere dum do woni musul afamide ko dum do woni muqaddima o nyane wonne ma e ngar ngaden e naatirde dextere he ko haali wa ba'du inni bil yaqini ashhadu شهادة الإخلاص ألا يعرض بالحق مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وأن نقصان وأن خير خلقه محمدا من جاءنا بالبينات والهدى رسوله إلى جميع الخلق بالنور والهدى ودين الحق صلى عليه ربنا ومجدا والآل والصحب دوما سرمدا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله أعلم.